assalamu alaikum bandiraɓe mi yiɗi yongoɓe ayaw men SDTV on calminama kadi on juurama on yettama no fewi dennagal ko woni SDTV salminama balɗe ko mawni Ousmane Touré en calminima en juurimama no fewi en jetti dennagal ko woni SDTV e hande en garta yewtere men ɗimmeɗen gartiri e koɗo men Bassirou Ba machallah soko jontaɗo no fewi walla mbiyen mawniraɗo jontaɗo e yewtere men ɗimmeɗe en garti ko ngol ma hande ko altine en hawri e fitanuji naɗɗi e nogas en daɓɓiɗo ɗo Bassirou Ba ɗumna tamina yiiɗo ko wawa bandiraɓe on calminama on juurama on ñagam dugaw o manama o mantama on mbiyama ko en jogori e jaam yo Allah waɗanen dunde jaɓani on mbiyama kadi oɗon gorko tontare yo Allah ittande so wonno en garani jurnade no fewi seeɗa tan garden hen eɗen mbiya yeegoɓe SDTV ko ene waɗi fayida moƴƴi so goɗɗini kadi ene moƴƴi SDTV ene waɗi fayida nde fuɗɗi ene continue so continue ni kadi ene moƴƴi yo yaaru yeeso kadi ko yimɓe moƴƴuɓe tan gon toon ko wayno gandanɗa hoorema musidɗo men Ousmane Touré nan toon ceerno Yahaya en kañumne kadi ene daari hen no fewi machallah min gadde moon kadi hewani no fewi ko yewtere wotere wiyete tan ko konngol ma noon mbiɗa andi kadi ko hunde hewde hunde wadde fayida jogori wonde inchallah wonno min garani jurnade ko seeɗa tan min gari hen ɗum noon bandiraɓe ha lawol gongol inchallah joni caggal nde calminɗa bandiraɓe yiiden komo araw men SDTV holko woni yiyannema e SDTV holko woni wiyatare ma ɗaɓɓingal SDTV gal machallah bandiraɓe heɗɗotoɓe ni gaɗi wadde fayida fulla e fayida noon toon machallah kadi joni fuɗɗi ko sama tan yiya hen ila e bandaji ceerno Alhaji Mamadou Seydi en fof ko hunde wadde fayida presque so continue kam min kam yiyanda men so continue en moƴƴi yo yaaru yeeso kadi wallodira e yimɓeɓe wallodira e bandiraɓe fof machallah garani jurnade wonno min mbawa haalande kono yewtere konngol ma inchallah ma are moon inchallah e ɗum noon bandiraɓe ko ɗo min kaddara e moon ha saaha goɗɗo kadi mamin garɗo min gartide e Bassirou Ba ma weltanama no fewi inchallah Allah jarama on